Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, jam wali e mon kala pulloɗo woni so pullardo e ma jam wali e ma. Magi ziar ñep o lattoɗos mi seguidores. Wala bandiraɓe min mi watta ɗo oya photo walla video maɓɓe woni ɓeɗo mi hoddiɓe Guinea Conakry Guinea Conakry najo baddaɗo ɗo leydi France. Bandiraɓe e ko o wirti mana walla ko o holliri e kono enen ɗum ɗo ngam betani ko ɓuri ni bonde ino waɗa fuladu ɗum si haalama ɗo réseau fusa ko watta fuladu. Min kam ko jinnomi tan manam ɗoɗen fuɗɗade yewtere nde ko fonno wadde ko bo wara ɓe kamɓe fof ɗiɗo o taƴa ɗumanti gorko o natinama hunko debbo o message mo fonno wadde ɗum ono gandi ɗeɗo geɗe jasɗe ɗeɗo geɗe dedaɗe koye enen e leñol men he tan woni e ɓaleɓe tan. Ɗum ɗeɗo geɗe jasɗe en korim ittude e men. Mami arano hen seeɗa ko adi ko fof d'abord bandiraɓe sukaɓe coɓertoɗo ɓiɓɓe fulɓe ɓe ngala kayite. Bandiraɓe mi yi'ani ɓurɗo kam ɗo ɓoyde ala kaydi ala, mi yi'ani nonde ɓay neɗɗo kala ko mbaddeɗa tan wodi ɓurɗo. Min mo jiiron ɗo soppulo ardo joni ɗo ko eccere Allah, mais ko ɗum addi mi wawa yaado yimɓeɓe lawol goto ɓay komi yaha gandumi ɓalejo hono wayi le Allah okki kam ko okkata kam ko. Bandiraɓe ɓalejo kala ko mbaɗanɗam e moƴƴere ko bonande yottanma ko ɓuri hew. Ɓalejo ɓay d'abord enen en ganda ko woni valeur tawntini manam valeur neɗɗo o tan postere umama en ganda valeur mum. Enen ko toujours minen ala ko kormi en enen ɗum addi ɓalejo kala ko mbaɗanɗa ko a nimsa ɓay ko bonande yottama. Min hande ɗo kammi ɗo mi yani neɗɗo mo mi itti Afrique mi addi Europe kono ɓalejo hay mi taw ɗum taw ko yiɗi am honi tampiri e beddaji wama okor kale kono mi ɗon haaɗi mi wallatama. Bandiraɓe neɗɗo so ala kaydi ɗon an ana andi déjà an tawunti gongol ma orongol sirani ala ko mbawta wadde hay diga ko mbawta waɗande hoorema. Bandiraɓe on ɗon kaale o yeyde a yobde ɗum ni ɓay mboɗo nana iya ko mbo waɗi financé debbo wona dow mbo addiri on ko Italie natiri. Donc ɗum bo fonno ligintinde fi o heɓa kaydi ko ɗum adi fof d'abord so a naati ɗo Europe tan ko kaydi poɗɗa liginti. Ji babajo amen yino kam noon ja e so min so pularo min kadi min waɗino ɗum mi falanoma ɗo debborami ala kaydi mbo yi kam yo an mone ko gonduɗa ko fonno ko tawa debbo on kawri mbo e ɓanga changeur an ko escalaire aji ɗe poɗɗa jipporde ta bo ma ƴendani e mum. Min noon mi faami o ko baja e faala kam haala andi pullo o a masana ɗum tan jarani funnude. Donc to on ɗon côté ko adi ko fof d'abord ko kaydi hay nata tan ɗaɓɓa debbo ɗum fof ko potani waɗ pade ha mbaɗon assuré keɓon kayri monɗi on tumale kalon haala rewɓe.
min e yiyande am ko ɗum woni ko mbi'am min go. Gelɗa geɗel on ji'i ɗoyde mi arde karanju amen ka heccara minen seeɗa mo nanganoma nguya jami darmi on waɗirte tortura cukalon tosokoy taw gandanɗa hoorema mbo wawa ɓe ƴakkude. Hey, min tawa hersa ko gondumi ko mi arti galle mboɗo sifo ɗum kawa wi kam yo so tawi no woni o ko kan hersa walla ɗum ndimango wonno e mun han ko heɓim ɗo ko heɓtano. Madirowani mi haali ɗo mbimi on kala debbo mbo ɗeɗo geɗe nangata wona mbo dimo, woni debbo woni gorko, ndimango ala e maɓɓe. Mbimi fi ɗum ɗo ɗum gasa, fi ɗum ɗo gasa e nder men ɗeɗo geɗe dedaɗe en cansa éducation men no, en cansa éducation men no mbo moƴƴani. Mine yaw noon toujours kadi diine mo jokku en no min mi anda hombo diine jokku en. ɓay a wawata wonde mbi'a ko a julɗo ko Allah fo ɓuri harmi nde ko ñane fo ñane taw ko ɗum batta. Ala min mi jaɓani on ɗo diine, surtout fijirde ha ta ɗon kana nderɗina debbo mbo a marani mbo goɗɗo mari te an ane jogi debbo. Bandiraɓe, enen dal ala ko nefde ko piw koteji ɗiɗi ha woni debbo woni gorko ko 6 et 9 ɓay debbo tan yara waɗa ɗum toujours kala ɗo jiiɗa waɗa kay gorko. Mais ko jaki kam tan e rewɓe ɓaleɓe wona ɓe piw non, rewɓe ɓaleɓe est ce que onon kam o mbawa bigo non. Espagne ɗo ɓe jogi on no ɓe mbiyama yo non es non. Onon kam kala garɗo e montan heɓat onon mbawa salo. Mi ha han mi nanani ɗum yi e fularu debbo luki e oɗo galle yo goɗɗo hippotomni walla ɓe mbaɗi ɓe porti goɗɗo pelendi on ko hippi umen. Onon kam kala garɗo onon pari. ɓenni rewɓe jibinaɓe ɓiɓɓe waɗiɓe bandiraɓe ko ma changen. Mi haalino ɗum ɗo mbimi neɗɗo e yi'a koroji mun e pija min yiɗa e gauche à droit wona ɓe ɗamini ho ɗum ɗum kam koko foti won e salgo normal. Fijirde ko non waɗa enen ko non mbatte. A andar ha haraɗo mo maraka o gonɗo koɗo e galleji men ɗi en zerani ɗumen ko ma change bandiraɓe. Ji ɓiɗɗo wana heɓi mi fira mi heɓi ɓiɗɗo so a heɓi imma tawa a jogori imna ɓiɗɗo fota jogorede ni a ɓurnata ɓiɓɓe tar. Mami waɗo e ɗo vidéo on paman hokko addi ha mboɗo haala ɗum ko heewi ko jibinanni tan anda bom honi ɓiɗɗo ne irte. Ɗum addi mbimi o éducation men o moƴƴani. Won geɗe ɗe neɗɗo watta ko mbo éducation woni mbo ala. Ɗeɗo geɗe cofde ɗe potino gayde hande aduna o ɗo yata ɗo. Mbimi so yi'ama wonko haalte ɗo han moƴƴata to bange fijirde vraiment oɗo wirti yimɓe jelo gaddi ɗo rewɓe maɓɓe ta jogi kayri debbo woppa ume yaha ɗum e heewi. Ko ɓalejo wa'i noon kala ko mbaɗanɗa yettata Allah mbaɗanɗamo yawa so wona ɗum taw o ko neɗɗo kendejo oɗo jogi kayri hinde o waɗani mbo financement ha mbo aride ko mbo ala kayri o waɗi ɗum kono a yi ko mbo yoɓi onko. Ɓalejo ko ni wa'i kala ko mbaɗanɗa mbo waɗani considéré